Ɓe taƴi kolli ɗin. Ɓe yani ka leydi. Ko e nder ɗum ɓe ari ɓe wari mo. Goɗɗo ton mo inne Amru ibn al-Hamaq. Amru ibn al-Hamaq, ɓayri ɓe wari Seydina Usmaan, ari o ƴetti kaafa makko kan. Ɓeeno fure on no waali, o cukki laabi jeeɗiɗi. Tufugol fure on ni laabi jeeɗiɗi. O wi laabi tatiiji ɗin, ɗum ɗo ko fi Allah mi waɗiri. Ɗiya laabi nayi luttuɗi, ko mone ko mi monaninoo mo kon, ko ɗum mi itti ɗo. Sifotaako. Kono ko rebel ɓe, woɓɓe no iwri Misra, woɓɓe no iwri, honno wiyete lan, Iraq, woɓɓe no iwri nokku goo. Ɓe ari, ɓe jogii saare nde. Ɓe waɗi ko ko ɓe waɗi ɗo. Hannde kadi leydi ndin dimbi moƴƴa, lanɗo on waraama. Jooni hooreejo alaa, ko rebel ɓe ɓen jogii saare nden. Ɗum woni maapa moƴƴa. Kono e hoore ɗum, sahaabaaɓe ɓe mooɓondiri, ɓe ni jooni Ali ibn Abi Talib, accu men wootane, wona khalifa, ndaaren no ɗanniniren o fitina ɗo. Hari no fottana si wonɓe ɓen Madinatul Munawwara, taweteeɓe ko kamɓe aranɓe ɓen, si ɓe fottani konngol wonɓe ɓen ka seraaji, ɓe fottani kamɓe wonɓe Madinatul Munawwara ɓen ɗon, wonde ma jooni ɓe lontini Seydina Aliya. Ɓayri o lontinaama, jooni haray ko seraaji ɗin fow ko yo jaɓu ko o lontinaa kon. Leeterji naɓaa, yimɓe imminaa, ɓe yehi, awa nokkeeli ɗin fow jaɓi wootangol mo, wonana mo, wona e ley koyɗe makko. Sina Sham, ka Muawiyatu bin Abi Sufyan laami ton. Sham, si innaama ɗo ko Jordanie, Syrie, Liban, Palestine. Ɗiɗo nayi wiyete Sham. Kono tigi tigi Sham on ko Syrie. E capital ngal Damas, yani no inne Sham. Wonno tuɗɗere Sham nden. Oɗo laamino ton gila Seydina Omar. Mo laami ton, heɓi doole moƴƴa, o puusi heeferɓe ɓen haa ɓe muutoyike, o joƴƴini laamu kelɗungu. Ko jeyaaɗo e nder Bani Umayya. Seydina Usmaan ko jeyaaɗo e nder Bani Umayya. Kanko o wi'i ko anngal wakkilagol sahaabaaɓe wonnooɓe Madinatul Munawwara ɓen, ko welsindaare maɓɓe waɗi haa ɓe jooɗii ɗon haa Seydina Usmaana wara. Jooni non ɓayde kanko ko e nder Bani Umayya o jeyaa, haray ko kanko ɓuri haanude lannditaade ƴiiƴan Usmaan ibn Affan ɗan. O inni jooni himo faala warunooɓe Seydina Usmaan ɓen, yo ɓen ɗon ɓe nannge, ɓe ñaawe, ɓe ware. Kono haqiiqan ko honto? Wonaa gooto, wonaa 10, wonaa 100, ko yimɓe buy. E nder ɓe yimɓe, woɓɓe suuɗitike naati e nder konu julɓe ɓen. Ɓen Seydina Aliya tawi tigi tigi Madinatul Munawwara ɗon, o maraa ɗo yimɓe ɓe o waawata immorde daro fii ɓuttingol leydi ndin, waɗugol doole, ñiiɓina laamu ngun, o ƴetti, o yaari leydi Irak, Basra e Kuufa, ko ton o mari yimɓe, ko ton o fokkitiri yaagol haɓoya, honno wiyetee lan, yimɓe Sham ɓen. Ɗo e nden hawre waɗde, hari nule yehi ari buy, sahaabaaɓe buy immike yehi. Ko honɗum adorte? Seydina Aliya wi'i, on fow on jaɓanee lan taw ko min woni lanɗo on, wootanon lan, si on wootanii lan, wonon takko an, yahen nanngen bonɓe ɓen, waɗen ɓe ko sariya on wi'i kon. Seydina Muawiya wi'i, a nanngay bonɓe ɓen, ñaawaaɓe, waɗaaɓe ko sariya o wi'i ko bimminde ñande men wootane. Naɗi ŋay, yaha ara, sahaabaaɓe buy, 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 honno wiyete lan, yehi, yewti, yewti. Seydina Muawiya no wondi e yimɓe mum ɓen, ko ɓe konngol gootol. Ɓe jogii ɓuri yimɓe 60,000, jogiiɓe kaafaaje mum, no anniyi, honno wiyete lan, kala ka tawanooɗo wargol Seydina Usmaan woni, si Allah on jaɓi, ɓe hewtay mo, ɓe wara mo. Si tawii noon woɓɓe maɓɓe soomitike, ari naati ka nder l'armée Seydina Ali, ɓe wakkili haɓdude e Seydina Ali fii yo ɓen ɗon ware. Seydina Ali no jogitii wondema min ko min woni lanɗo laamiiɗo on fewndo ɗo, mo jamaa on fof jaɓani si wonaa onon. Jooni onon kadi ɓe naaton e ko fof naati kon, jaɓon ko fof jaɓi kon, bimmina ñande noon lanndoɗon lan ko honɗum faalaɗon. Fottaaka, te hannde kadi jooni ko bee haɓe. Ɓe fottoyi ka wiyetee Siffin, ko yahata lebbi ɗiɗi, bimbi bee bimbi ɓe yaha ɓe piira gokkum, ɓe hoota. E nder lewru Zulhijja fof, ñande o ɓe piira gokkum, ɓe hoota. Ɓee ɗa no jogii ko yahata 50,000, ɓee ɗa no jogii ko yahata 60,000. Kono bimbi bee bimbi, kono 2000, 3000 yahata fottoya piira ɗon haa si kiikiiɗe ɗuman ni, ɓe ɗuman. Gooto faalaaka yo gere on tiiɗu, jamaa on ware buy, hara ɗum wannaaki. Kono e nder ɗum, no woodi toon woɓɓe wonɓe memminde gere ɓen. Groupeji ɗiɗi heɓi e nder gunndo wonɓe gollude. Groupe goo no faala wata gere o laato few, ñande o ɓe yaada ɓe yewta ɓee ɗo, ɓe yewta ɓee ɗo, ɓe yewta ɓee ɗo. Groupe goo no faala yo gere on bee waɗa, yo waɗu tun, hiɓe yaade ɓe ƴuuna ɓee ɗo, ɓe ƴuuna ɓee ɗo. Si hewtii nokku goo, telen makka l'armée, en fof en wona l'armée, si no gasa woɓɓe no anndi fii mum. Commandant jo on bee o ndaara ko honɗum troupe mum faala, yimɓe wonɓe ɓaawo makko ɓen, ko honɗum woni ka haqqille maɓɓe. O waata arde tun ñande goo o forsa ɓe fof nde wootere o inna ko ɗum ɗo. Saa'i goo no waawi arde ɗum ɗo bonnitana mo kala ko jokkuno. Sabu dartagol mo ngol inna men sali ko wiiɗaa kon haray no yaawi. Jooni noon hannde kadi tawi artiraama, naɓaama, artiraama. Fuɗɗa piireede. Piira ñande goo, go'o, ɗiɗi, tati, piira, warindira, moƴƴa noon. Si ɓe piirii gila bimbi haa kiikiiɗe, ɓe mo bee no hootude footoyo. Janngo bimbi kadi ɓe fuɗɗoto piira noon. Jon haqqillaaɓe maɓɓe mari tonɗe. Inni he, ko ko woni e waɗde ɗo, e mulinay e julɓe ɓen no jooni. Lannen fii julɓe ɓen ɗo. Onon iwɓe Iraq ɓen, Farisiyankooɓe ɓen ara hetta Iraq few. Onon iwruɓe Sham ɓen ɗo, yimɓe Ruumiyankooɓe ɓen ara hetta Sham. Hannde kadi yahen ɓiƴƴoɗen ka Jaziratul Arabiya ka iwnoɗen ɗon Hijaz, Makka e Madina. On tuma ɓe iwra to, ɓe iwra to, ɓe ara ɓe fotta hoore meɗen, ɓe mula en. Si en jokkii ɗum ɗo, en mulindiray woni. Ñande ɓe tawi en alaa kelɗuɓe hannde kadi e nder meɗen, ɓe aray ɓe yana e hoore meɗen. Haqqille buy maɓɓe jaɓi. Kono e nder ɗum, tawi piiro ngon no ondi, ko e nder ɗum Ammar bun Yasir wara. Hari o heɓi duuɓi 90 e ko fawi. Duuɓi 90 e ko fawi. Mawɗo won oo ɗo yaltataa fii gere. Haqqille jaɓataa fii gere. Si won oo ɗo yaltii fii huunde, ko nanetee ko mo faalaa, yo goonga tabitu. Yo nunɗal tabitu, yo peewal wonu. Yo hakkeeji ɗin totte, ɗi wona kadi haani wonde ɗon. O mankiraaka ganndal, peewal, diina, ko taalibaajo Nulaaɗo, ko Nulaaɗo ne'i mo. Mo anndi ko feƴƴini kon e nder Lislaam. Ɗum e wowde noon, yimɓe Muawiyatu bin Abi Sufyan, yimɓe ahlu Sham, ɓe wari mo. On tuma noon, hadiisa on yiltindira. Ka yimɓe warɓe mo ɓen wo, ka yimɓe e ɓe wondunoo ɓe wo. Yimɓe ɓe wondunooɓe, yimɓe Seydina Ali ɓe min ayi ko enen mari goonga. Ko hakkilo ɗen. Yimɓe Muawiya ɓen, ɓe inni, "He, anndi jaka ko enen falji." Buy maɓɓe inni, "Anndi jaka ko enen falji. Jaka ko enen falji." Ɓay Seydina Muawiya humpitike ɗum ɗon, o yewti ɓe yewtere. O inni, "Mi nani hiɗum firude hadiise Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wa sallam, 'Ammar taqtuluhu al-fi'atul baghiya.'" Wondema ko onon, wonaa onon. Ko addi mo haa ɗo ɓen, ko ɓe wari mo, wonaa onon wari mo. Ta'wil. Ani justifiegol ko justifietaako. Kono ɗum annike. Almuhim, yewta ɗon haa ndaara tawa tigi tigi faalanooɓe yo gere on taƴu ɓen, on tuma ɓe immi ɓe dari ɓe inni ɗum ɗo be daro. Gere on darna, hay gooto foolaali. Seydina Aliya waawaali yimɓe Sham ɓen e waɗa mo bay'a. Yimɓe Sham ɓen waawaali henndaade waruɓe Usmaan ɓen, ɓe wara ɓe. Gooto maɓɓe foolaali. Jooni noon julɓe buy waraama. Ko guluuji ɓe wara. Guluuji wara. Nden hawre ɗon. Hannde kadi faalanooɓe wata ɓe mulu ɓen, ɓen ɗon ari ɓe dari, ɓe ɗannini gere on. Ɓe ni jooni, si tawi ko ni woniri, acciren ni. Ɓe acciri ni, jooni hooten. Si en hooti, on tuma en yiitidoyay, ndaaren no moƴƴindiren hakkunde meɗen. Ko ɗon maarakatu Siffin feƴƴiri. Détail ji no nder ton, on tigi wata naatude e majji. Ko darsu min suwar min hayati sahaba on e yewtude ko suwar. Wona taariha on tigi tigi. No gasa, asa wala Allah, ñande go yewte fii sifa ɗi problème ji tawi haa jooni batte majji no woodi e nder alamul islami on. Wono yimɓe Shia ɓen, ɓe huutori o hadiisa ɗo moƴƴa, ha, fii contre Seydina Muawiya e Amr ibn al-As, haa tigi tigi on ɓe inni ɓee ɗo ɗiɗo noon ko heeferɓe, ɓayri Allah, Nulaaɗo maaki al fi'atul baghiya. Al baghyu tigi tigi on, ko innetee baghyu e haala Arabu, ko al zulm, al khuruj ala al qanun, ala al nizam. Salagol, ɗoftagol sariyaaji ɗin ko baghyu wiyetee. Tooñugol kadi ko baghyu wiyetee. Jooni no aayaaji Qur'aana no woodi, Suuratul Hujurat, "Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Fa in fa'at fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin." Honno aaya on sifiiɗo piiji ɗiɗi? "In ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu." Ta'ifatani, ta'ifa mu'mina taqtulu ta'ifa mu'mina. Ɗo on ɗiɗi ɓe wariniri, Qur'an on ittaali liimaan on e maɓɓe. Ɓe innaali in ta'ifatani mu'minatun wa kafira. In ta'ifatani minal mu'minina. Mu'minina on ittaaka e diina woni haɓude. Goɗɗo maɓɓe hawrondiray, goɗɗo maɓɓe faljay, kono haa jooni ɓe kana diina. Ko ɗum waɗi Qur'an o wi, "Are moƴƴintino hakkunde maɓɓe." Si goɗɗo e maɓɓe noon salike, on tuma on fof immo ɗon, yahon, yanon e hoore makko, haɓon mo haa o rutto, on tuma moƴƴintino hakkunde maɓɓe. Islam on ittaali ɗum e maɓɓe. Jooni noon ɓee ɗoo kamɓe ɓe ari, ɓe inni on no ɓe yaltii ka diina ɓayru ɓe haɓi imaamu wootanaaɗo on shar'an. Al khuruju ala al imami al mubaya'i shar'an, yani huwa kufur. Kamɓe ko ɗum ɓe ñaawi, kono Qur'aana wonaa ɗum ñaawi, Nulaaɗo kadi wonaa ɗum ñaawi. Ñande goo, Nulaaɗo no yewtude fii Alhasan, taaniraawo maɓɓe on, ɓe inna, "Inna ibni hadha sayyidun, sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayni kabiratayni min al-muslimin." Ɓe inni o ko mo Allah waɗi aaden moko bani, Allah on waɗoya mo sabu moƴƴingol hakkunde feddeeji ɗiɗi e julɓe ɓen. Ko kanko Allah waɗno moƴƴintini hakkunde yimɓe ahlul Iraq e ahlul Sham, yimɓe baabe makko ɓen Ali ibn Abi Talib e yimɓe Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhum jami'an. Enen on ka ahlu sunnati wal jamaa, ko honno karamokooɓe men aranɓe ɓen, gila ka sahaba en, ka tabi'ina en, haa sakkitooɓe ɓen ga, ko honno ɓe yiiri nde hawre, wondema ko fitna, jarrabuye. Allah on jarribi sahabaaɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, fii wata wa'u wasi kamɓe kadi ko ɓe malaa'ika. Na ɗum si tawi jooni kamɓe ɓe faljaali haa hannde, haɗa ɓe wonti malaa'ika, ɓe wonaali bashar hannde kadi. Kono ɓayde ko ɓe bashar, Allah on jarriboto ɓe, o jarribi ɓe. Ɓe haɓi, kono ɓayru ɓe haɓoyi, ɓe moƴƴintinno kadi. Ɓayru ɓe moƴƴintini, jihaad on fuɗɗitino kadi. Ko on tuma jihaad on yaaji, yehi haa hewtoyi Europe, haa hewtoyi Siin, haa hewti Afrique ley ga, haa hewtoyi aduna on fuu. Ɓawti mum. Kamɓe waɗu accuno hawre nden hakkunde maɓɓe ɗon, hannde kadi ɓe fokkiti haɓugol ayɓe diina kan, diina kan ɓanti. Nden faljere ɗon, karamokooɓe tigi tigi on ko ɓuri e moƴƴande enen, ko en ombu kundule men ɗen e fii hawreeji ko waɗanoo kon hakkunde maɓɓe. Haa woɓɓe maɓɓe inni, ɗan ƴiiƴan hibbanooɗan on tuma, Allah danndi juuɗe men ɗen wongol sabu hibbugol ɗan ƴiiƴan. Awa jooni dannden ɗenɗe men ɗen e wowlugol ɓen waɗnooɓe ɗum ko boni, fii wota en heɓu ella e nder muɗum. Si ɗum ɗo waɗi, ɗum ɓura tanƴineede, aray honno weddelen goɗɗo e maɓɓe no falji, ɓura tanƴineede ko yimɓe Muawiyatu ɓen falji. Aray goɗɗo e maɓɓe no mari goonga, no ɓura tanƴineede ko yimɓe Seydina Ali ɓe mari goonga. Jooni ko e hoore ɗum ɗon wonɗen jonnutude Allah subhanahu wa taala ñaawoore nden janngo yawmal qiyamati ko kanko ñaawata. Himo waawi waɗde kala ko waawi waɗde, kanko Allah subhanahu wa taala. Himo waawi yaafaade bonnuɗo on, himo waawi ɓeydande bonnaaɗo on martaba. Lanni, hay fus ko waawɗaa waɗde alaa. Maana, hay gooto e men noon arata janngo dikta e Allah subhanahu wa taala, jooni ɓayde ɓee ɗo waɗi ɗum ɗo, min lanndoriima nunɗal ngal marɗaa ngal, waɗi hunde kaari, hunde kaari. Allah no mari piiji ɗiɗi, mo mari nunɗal, mo mari yurmeende. Ko gollitiri o, ko kanko jeyi. So gollitiri nunɗal ngal, mo ɓe yoɓe joddi golle mum ɗen. So gollitiri yurmeende makko nden, o yaafo bonnuɗo on, o ɓeydana bonnaaɗo on martaba. Aray gooto lanndataako mo. Aray ko ɓuri e moƴƴande fewndo ɗo enen, en waata ñaawude sahaabaaɓe ɓen. Sabu en tawanooka, en anndaa piiji wonɗo nder ton ɗi fof. Wonaa piiji ɗi fof wowlatanoo ka yaasi. Ko piiji goo wowlata, goɗɗi goo nder ton wowlataako. Kono innen fitna waɗi, Allah on jarribike ɓe, fitna on waɗi, ɓe naati e nder muɗum, Allah on sorti ɓe e nder fitna on, ɓayru fitna on feƴƴi, ɓe kontinike golle ko ɓe wonno gollude on fii waɗgol da'wa on e jihaadi on, diina kan ɓanti, ka yaari yeeso, e jaɓu wondema ɗum ɗo ko fitna mo Allah subhanahu wa taala addi e hoore, honno wiyetelan, sahaaba ɓen, Allah waɗi o feƴƴini e nder mum. Ɓayru feƴƴi kadi en yi'aali ko ɗum ɗon jokkondiri hannde kadi ɓaawo mum. Nden hawre ɗon waɗa hawre bimbi kiikiiɗe lanne, janngo mum goɗɗum ngo fuɗɗita. Hay huunde araano ɓawti mum. Jooni noon faalaaɗo heɓɓitaade wondema on gere ɗon ko yo wurnite jooni, fewndo ɗo kadi enen kadi senndoɗen wonɗen groupe aji ɗiɗi fuɗɗitoɗen gere on. Ɗum ɗon on, on ɗon o faalaaka yo jamaa o ɓuttin, ko faalaaɗo fitna, ko faalaaɗo sonja. Ɗum le yo Allah dandu en. Aray ko ɗum tun marno ko mi ɓeydita seeɗa fii ka taqtuluhu al-fi'atul baghiya, fii ko Nulaaɗo maakuno kon fii Ammar. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.